jama lagine mi hiwri kam fop la landi stay do jam alla taw hare do jam mi tori ko mi jeji on immoden daroden dadito den do e opone tallalla ke CNRD hewtude waten accu ha gayna lawade si innen en immoto si on andi jawle de CNRD boni den 2025 do tum on ngalda ebe on anda ebe ko mbukay joni jippirde mudun do puisque non sai ko fawti den wo ko don CNRD woni wugade sai ko fawti den wo ko don CNRD woni pusude pion hanno joni gayni dino ebe nebi so miji dikedo be empêche de présidentiel dalen lama gol lagine alors que andi 5 septembre 2021 taybe kiwlore ke ngul lamu pinka ko présidentiel dalen souteni be fi honnu parce que be ari be wadi discours ji be ari be wowli ko jamala gino habbino si tawi be do be nundali be fewali be hudi ke yeso aduna be hudi ke yeso Allah be hudi ke yeso communauté guinéen on be inni qu'ils feront tout pour éviter les erreurs du passé be famina ne ko justice be ari wadugol kaledi meden e l'injustice wondo yade kaledi meden be famina ne coup d'état on ko fi peuple de guinéen be wadani o coup d'état jamala guinéen tana njano no fokitani Mamadi Doumbouya tana no mola na no fokitani Mamadi Doumbouya si o sikki o wona légitime leydi ni ndi utta tandi yarata yeso en tant que dialogue wadaka en tant que be nodditali opposition be jodi be wadi dialogue be ande ko no leydi ndi yarata ko wallahi leydi meden ndi utta tandi yarata yeso mi tori ko mi jeji on CNRD e yaadu be makko ben fop e kala mantina wondo sutende Mamadi Doumbouya nyande gori on jodoto ngaton juude modene inno jakka son anduno wadatano dun non mi tori ko mi jeji on waton accu ha lawo si ebbinano don bebe wonno hiide do himbe be nunda himbe nangube président Aliou Ba soki be ore tonye himbe nangube fonike menge billo ba yabi maran camara yaadu be mabbe journaliste be soka be ore tonye kidnapper be ore tonye hibe acci bibbe mabbe hibe acci benguli mabbe yata hitande benno nanga be hitaka hande jamala Guinée Allah ko men gerale fiyo Mamadi Doumbouya famu be yiwa ngol lawlo be yiwa ngol tatangal be woni mudundo puisque non be holaki ibe continue be holi ko be worbe si Allah la non jabi on verra qui est qui dans ce pays là parce que mais waday kende den fop men bijay CNRD mi bijay CNRD ha kambe tigri be anda way be nangondiri e bi do gorko jamala Guinée mi tori ko mi jeji on contrat ji di Alpha Condé signori fop maji ko imbe ari be tokkiti e muduno ko dum woni be arde be convaincre do jamam be fenana jamam be famina na ko kambe wadi dum do holode hoddo don Mamadi jawle de be boni den 2025 tun taw jawle de be boni den 2025 tun ko Allah wala non tungande 2024 147 millions de tonnes exploita 2025 plus de 200 millions de tonnes on yegiti 700 milliards de francs guinéens évaporano di din ko direction générale de douane et 1000 milliards de francs guinéens on yegiti fidino ino jeya ko be nangiri président Aliou Ba sabu même mintingol makko fiidi mbudi dia iri wola no di fi mudum no jeya ko bala samurai nodduno mo wola ni inni sa deddali men nangete kadi jamwala nyalla sa deddali dum men nangete do be nangi kadi président Aliou Ba jamwali nyalli madina no uditi Conakry no gollude kalum no natede yalte jamaon mo kala no jodi no sikkude bedo be lani reper hay eno ko CNRD yaale ni wola na onno